الوعد والخبر ينتم غري تيمتل قولي شيخوما بالله لولي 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 فوت دباني دوبالي جو أفريق dari do mom tan de fulbe bajol nyande misira umar dari wode be jeddani o wadi mbotu non kay o wambi o nafi o jolli melela nal dadal o ma awja hawo gusni mel e nder sewne tijani umar ko birni do gite men o wana birni do e nder berde men ha duniye ge hode aljanna adnani jimo wasaga ulo ma wala sabamba do ar wala jimen non alhaji sheikh umar ko futan ke tijani heewi ɗo gufniɗo hande barke ma ina farni fiya becce ena noddito makamuji tijani heewi ɗo barkeji maɗa mbaɗi wasɓe lamɓe abduɓe majjuɓe melew peewi lomti cheikhu tijani heewi ɗo barkeji maɗa ndiwti ñawo e hokkere toɓi wañi yurmede ili barkeji pamɗani kawis ɗo tiggo hoorata lewru duusa jaɓɓo omo saggito e wawde tawi kadi lebbi kewani hoto limtu ɓuure makko juuma walla koɗo ɗalosa tawa barken oriya haaloɓe kunani o baɗɗo waɗi watti koɓe mbanno ko waɗi ko waɗa felloyde jiyaade ñemsini ɓurɗo amani ko ɗon sayi ko daɗi yonta mum heptima arnoɓe daɗi arayoɓe añode dargo mbiɗo joppoɗani ɗalliɗo fo kanko ɓuuri jajade ari addi jam omo awa e nder ɓerɗe haakuli allah cuusani nde wonno diƴƴiyaɗi yimɓe jinne foode gari hay boƴƴi hay ndiwri mballi sey ko ngamani mbeɗe andi malakuji coppiyanɓe mballi umar ñande woldema mani ina laaɓi jilbani umar mo kesi mum kadi haaldede ɓuure kiɗɗe mum jontaɗo joom golle wole kewɗe pamɗani ay ndaw ko woni ganndo woni jabaro kaaray sira huli allah yiɗi ɓurɗo tampani cheikhu tijani walla mbeɗe mofti mbiri bawɗi mbiriyal mbiruji mbir liɓa daro fuka tawa gewaki summani mbeɗe limtamon worɓe fulɓe ɓe jeejota ko kulata bayiɓe umar kaɓagam allah payani alpha umar non ceerno ɓayla kan arɗo aliou jerebi hamadi hamallaɗe fulɓe ne cuusi jeejali sawa donde ma kame botol sawa ha ko cimten jimen lobbiɗo aljanna yi en wuri mayayi hey ƴettu sasoma wanjo ɓari ma gabboɗa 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 ƴettu sasoma wanjo ɓari